Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ayaw Penty TV bisimilla mon e ruɓɓinu jayndeli moɗon weltare min dañata e kala saaha e huccidde e mon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka alarba hannde koyɗon tan yo Allah waɗanin jaam goto fof salminama e inde konon manama e jettoɗe serenɓe min jittaki e laal gotol calminama juura ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna fof hawɗo mboro sawo holluden caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal banimon de Baysata Ndiaye wonne bamum Moussa Nia baba jam fini to pinda alhamdulillah caggal yettude Allah e julde rasulu sallallahu alaihi wasallam yettude nene baba halifaɓe diine kamɓe aada yettude ganda ko bismil Sénégal kala Aissata Ndiaye en calmini en juurima en ñakkimo duwaw alhamdulillah rabbil alamin noon tigui baba ko ɓuri temtudande ko noon tigui ene wayno ndiɗon jeenari walla mbiyen nden weltare hoore lendi faade barode gendi je kono kaye e on fédération sénégalaise de football ɗum woni ko tawte nder rewe jeyde leydi Sénégal jeyde Dakar Times udditidam ko noon tigui ɓe mbi ko de la teranga au lion ene wayno noon ko teddugal la tigui ganduɗa ko teddugal la mantigal woni hoore lendi waɗi faade ɗeɗon barode ene wayno soynte ko natal makko kanko lamtoro Bourguédé wondude tigui oɗon le de service de l'équipe nationale du Sénégal gorko mo Bambali Sadio Mané ɓe mbi ko récompense oɗon noon ganduɗa ko hoore lendi waɗi ɗum teddugal mongal faade baroje genditi leydi Sénégal jeyde gendire ko wi noon tigui guindirde le soleil national ɓe mbi ko Macky Sall garte les lions ene wayno noon gote mabɓe kala heeɓi capanɗe 2 millions koppareje men CFA wondude tigui tereji ɗiɗi ɗo e Dakar goto terrain ko ɗo e nder Dakar tawre goɗɗo ko toto jam ñaajo ene wayno noon cité de la Tanière woni ligui no inniri ɗum hono lendi Macky Sall Aissata Ndiaye kongi makko tew nder ndeɗo jayde où nous avons rêvé de la coupe d'Afrique vous avez réalisé ce rêve ene wayno min koyɗino walla mbiyen min aminnoma onon tigui on mbaɗi ɗum ɗin ko kongi makko faade Sadio Mané faade Kalidou Koulibaly wondi ɗum woni ko tawte nder jayde le soleil jayde quotidien le quotidien nde Madiambal Diagne jeewi ko récompense champion d'Afrique la balle très haute ene wayno noon ganda ko hoore ndi waɗi faade mabɓe tigui kono kay kamɓe kala ɓe mbaɗama gradé au chevalier de l'ordre national du lion ene wayno noon ko kanko tigui waɗi faade mabɓe kono oɗo cité de la Tanière ɓeɗon jeeyankoɓe gatti hen hello mabɓe jeegom ha hello mabɓe jeenayo ene wayno noon construira Diamniadio le foot ciment de la nation ene wayno noon Soko Sim Aissata Ndiaye kañumne tigui waɗe mabɓe goto fo 30 tonnes kamɓe ɓe ganduɗa oɗon fédération ene wayno ɗon coppréje kala ƴimama e milliard uji ɗiɗi e temedde jeegom million faade mabɓe kamɓe kala ɗeɗon barode weltare hoore lendi kono kay weltare ɓesgu Sénégal faade on équipe nationale eɓe kandi hen jayde enquête ko noon tigui handude mabɓe jayde enquête ko ɗon tigui rewi ɓe mbi ko cérémonie de récompense au lion porté au pinacle ene wayno noon ɓe garte mabɓe moni kala ganduɗa ko capanɗe 2 millions koppareje CFA Macky Sall wi ko mission accomplie comme de vrais soldats et de fort belle manière hommage rendu aux 3 personnes décédées ganduɗa kay ɓen ɓe ganduɗa wasnoɓe pittale mumen e ɗiɗon festivité ji walla mbiyen nde ɗon welnare kamɓe kala ganduɗa kay ɓe garte no hannirta hen tawi nder hello mabɓe joyi jeegom ha jeeɗiɗo Aissata Ndiaye Aliou Cissé on sélectionneur national hello makko walla mbiyen natal makko ne tawi hello jeeɗiɗo ndeɗon jayni enquête e wiide makko la revanche du mal aimé ene wayno noon o heftima walla mbiyen o yoftima Égypte yoftima Cameroun ɗum ko caggal 2017 nde Cameroun fiimo ganduɗa tigui quart de finale to wonno ko Gabon ene wayno noon hefti oɗon revanche makko no hannirta Vox Populi wi ko honneur argent terrain de la part des lions ene wayno noon gote mabɓe kala heeɓi ganduɗa ko teddugal heeɓi kalis kono kayya heeɓi terrain ɗum ko wiyete jawdi darindi kadi leydi kala hoore lindi waɗe mabɓe 2 milliards 600 millions prime spécial kamɓe kala faade mabɓe kamɓe ɗeɗon barode kala kono oɗon fédération sénégalaise de football kala ɓe keeɓi ɗum noon kono kayya e kongi ganduɗa kayya belɗi faade ganduɗa ko kamɓe hoore lindi waɗi discours mantiniɗo ene wayno ko mo kesso waɗi faade Aliou Cissé joni natti Cissé de Macky Sall wi ko el tactico noon tigui jayde les échos wi ko Macky Sall garte les lions ene wayno noon ko teddugal woni ko waɗe mabɓe 50 millions no mbiɗen ni kono kayya ene wayno o holliti oɗon coupe ene wayno ganduɗa Aissata Ndiaye wona Dakar tan yiiɗi yiidemo holli noon tourné ganduɗa kay ko national avec oɗon trophée ma waɗe tigui ganduɗa beele ɓesgule Sénégal mbawa yiiɗum diwan mo Matam alan toon guidirɗen kono Kalidou Koulibaly eɓe damina yo no kuuɓo to ganno ngel kay danema e kala e département de Kanel wawa yiide oɗon coupe club makko mbesiki tan ma hokkuma haw yettinoyo ɗum minima jeyde stade coftal ɓalli nde arti hen no hannirta ni Kalidou Koulibaly médaille mum Sadio Mané médaille mum kono Aissata Ndiaye kamɓene ɓe gaddori oɗon médaille d'or faade hoore lendi Macky Sall ko hanki tigui ɓe ɓornimo oɗon médaille yesso ndiɗon kuɓeri woni tigui weltare e beelamma faade leydi Sénégal kala ɗum de woni ko tawteɗon Kalidou Koulibaly capitaine des Lions où l'accueil du peuple dépasse toutes nos attendus et toutes nos attentes ene wayno noon toɓe sabbinoɗo walla mbiyen to miijoji mabɓe kannoɗo ɓurti ɗon ko ganduɗa ko leydi Sénégal waɗiɓe ngal ɗon teddugal e ngal ɗon jaɓɓugal Aissata Ndiaye ko hunde hulɓinide jusqu'à présent ganduɗa sa daari ɗiɗon image uji c'est très fort walla c'est très puissant ganduɗa kay ko yidde leydi Sénégal envie moɓe joguino e yidde ganduɗa ko oɗon kuɓɓe kolliti ɗum e ganduɗa koye ɗiɗo kihiɗaji ɓe nodi he canki hanki e ñande final nde foof Macky Sall arrose les champions d'Afrique 50 millions et 2 parcelles gote mabɓe kala Aissata Ndiaye sa jibini ɓiɗɗon nawɗo école football
abene lawol l'observateur ɓe garti tigui natal makko kanko lantor bour guédé makki kumba cimboɓe mbi ɗon ko caggal nde ganduɗa kay o paari ganduɗa kay faade ɗiɗon ɓeɗon jouereɓe ɓe mbi ko les lions gagne les terrains Edouard Mendy kañum kadi ɓe garti les raisons d'un départ précipité au Qatar ene wayno noon ha joni e wiide sek on mo ganduɗa tigui ene jeeya e keblowoɓe walla mbiyene jeeya oɗon fédération o wi joni noon haqqillaji yo mbatte oɗon ganduɗa ko barrage coupe du monde 2022 to Qatar ene wayno noon puttal gaddanal ngal koye lewru mars tigui tijjat ɗo e nder leydi Sénégal hakkude men et les pharaons d'Égypte beele eɗen deftinaɓe to dewninɗen ɓe taw kay wona tiro bi ɗum puttal gaddanal ngal ko ɗo ene retour o waɗata ko dans 12 jours to Égypte ɗum noon woni ko sabba walla mbiyen woni ko heblante caggal ɗum ɓe garti noon ala haali nomination gouvernement e san woro yejjire oɗo kuuɓ woro yejjire on jogorɓe remaniement voilà c'est ça ɗum noon ko woni ko tawte hela tawnen Diani Youssouma ko saha Moussa Diani libération ɓe mbi ko ganduɗa ko ɓe garti e oɗon suko debbo mo ganduɗa tigui fitan mum yoɓanoma to ganduɗa ko Mbour ene wayno ha joni oɗon suko debbo jeeyanoɗo mais commerçante oɗon ha joni ganduɗa kay baraɗo werla e nder guesse to guérigne ene wayno oɗon enquête ɓe mbini ganduɗa ko tuumi walla mbiyenna ɓuuri jofade ko oɗon ceerno makko ganduɗa kay walla mbiyenna ceerno mo jottodirno ene wayno kanko o Rama Camara ganduɗa kay jeydi ɗon élément scientifique ha joni noon ganduɗa koni jokki ganduɗa tigui oɗon domicile makko téléphone ganduɗa tigui oɗon suko debbo basso fitan mum ha joni ganduɗa ko preuve aji jokkenna ɓe mbi ko Rama Camara est décédé suite à un traumatisme crânien encéphalique ganduɗa ko fiyede hoore ha ganduɗa kay ko gandi woda no wayi ko ɗeɗon gueɗe ɗum noon ko enquête o holliri ɗum ne tawi nder hele jooɓo ndeɗon jayde caggal kan ene wayno jaydenkoɓe leydi Sénégal goppani caggal ɗiɗon tereji e ɗin million ngaji ɗi ganduɗa ko jouri leydi Sénégal keeɓi ɗum sen jeeyi ɗum woni ko sifa e kelle gadane jayde leydi Sénégal e oɗo subaka alarba noon tigui Moussa Nia haɗen ɓennude tan e ko ganduɗa nane jayde libération hande Moussa Nia sukaɓe yo ndento yaade wileɓe yo sukaɓe ndento wileɓe saabu hande so bilejo tottanima ko ganduɗa ene wawa wondude ma heɓma tan hande ƴeewi ƴewtidede ko ɓe mbare saabu sa ƴeewi caggal ɗo tan ɓoyani seeɗa coko debbo jeeyannoɗo pièce détaché ji baraɗo weddoya to lawol jamñaji Moussa Nia ɗum ɗo kadi ari kadi fawima hen yo sukaɓe ndento wiyede ko gorko ladde gonduɗa ga nangam Moussa Nia ko yonti fo weɓat Sénégal no foti duuɓi ina rewa e caggal coupe d'Afrique 1960 gila nden ha joni ko gorko ladde wonduno yo kon ko yonti fof weɓat ko yonti fo weɓat goto fo e ñalama mum mo Allah diidani ɗum yo yimɓeɓe gandu ɗum ɗo duttina koye mumene Allah anda ko Allah jogui arsugaji wileɓe ɓe jogaki arsugaji ko Allah jogui arsuga ko woni fo yon neɗɗo Moussa Nia salligo ha laaɓa huccito e Allah ñaago ɗum y a pas plus facile Moussa Nia ala ko ɓuri ɗum webde salligade ha laaɓa Moussa Nia joodoye sajade ñaago Allah werta ɗum juuɗe muɗum Moussa Nia neɗɗo o yiyat kono jooɗade ñande fo yaade ɓe ganduɗa so bonnani aduna ma sabu ko ɓuri mawnude e bonnude aduna Moussa Nia woni wargo ngo exactement ayno haaɓi laamu o wiya haaɓi laamu no waɗata ni gasi joni noon aɗa jokkude sisa ne wolɓini Moussa Nia hello men wongo guddi sen hen payeten woni banggue tan gueɗe rendo Moussa Nia ene anda hanki noon baroɗe men ɗe aɓe tottama teddugal walla teddule ganduɗa gardiɗo leydi ndi ƴetti fawi ɗum e juuɗe mabɓe aɓe kandi hen aɓe kande ko ɓuuri ɗum Moussa Nia tottede terrain ji ɗiɗi goto 200 métres ɗo e Dakar e goɗɗo mo 500 métres carré to ganduɗa kañum woni to jamñaji to ɓe pawana hen million ngaji 50 Moussa Nia ɗi ganduɗa ɓe tottama ɗum kono Moussa Nia aɗanne waɗi cukalel gotel nane réseaux sociaux ji ene waɗi image baɗɗo fayida cukalel ngel ɓe mbi kamɓe fédération o koɓe yiiliɓe mo haaɓe jiitimo ko ha hande ngel ummitto États-Unis ngel arta ɗo inchallah voilà c'est ça kadi beela mo woni jeeya hen par ce que cukalel pullo ene woni ngel jeeya ko ɓuuri jawe tu vois donc jibinede alane woɗɗude wolde ha tandanede ñande ɓuuri gowade ƴiƴam bon voilà haalata no mbiɗa ni le sang ne ment pas ene wayno ganduɗa ko rugissement oɗon walla mbiyen natalngal holko haalata alandi art haaɓe keewi haal ɗum quoi l'image parle min mbima le sourire d'une femme d'une dame africaine val plus quoi le sourire n'a pas de prix ene wayno ganduɗa ko oɗo sourire walla rugissement mo waɗi o aɗa yi hen patriotisme mo ganduɗa tiguine feeñe e makko aɗa yi hen ganduɗa ko bravoure oɗon aɗa yi hen ganduɗa ko c'est la joie ay sen jeeyi genre uji ɗiɗon c'est motivant quoi parce que ça
ndara woni image uji on ko holliranma wonde cuhlel noon hatta ganda ko ƴiƴam sénégalité o wondemo États-Unis waɗi Zaïre makko walla ha feñi adamdo e Sénégal franchement c'est quelque chose de motivant eɗen jarno jinnaɓe gueɗen cuhlel ɓurnuɗomo oɗon mayo walla holluɓemo ko Sénégal o jaa non wonno ganduɗa titorade Amérique gueɗe mbaɗ noon mais wonde cuhlel tusil jogade fierté sénégalaise e wulago goɗum wullude ha yalta ha yiye c'est pas du hasard ay Sadi Ndiaye pulago dilli kadi Moussa Niang ko yettere Allah ko noon tigui pulago dilliri ha to ganda kañum woni Moussa Niang oto ogoto commune oɗon mo ganda wonno ɗon ko Amadou Kane hande noon o ƴettata lengueje o totta ɗum Abou Diallo Balel Moussa Niang ko noon tan so neɗɗo joɗima ha happa muɗum gasi ittata totta goɗɗo kanko Abou Diallo Balel ne komo ganda darde muɗum ina mantini e ngal ɗon banggal Moussa Niang darde muɗum ina ƴewtida toon ada e liggey muɗum eko ganda kañum woni banggal social e foof ko neɗɗo daraniɗo ɗum kankone amo handi hen yo jogoro jaam ko noon tigui yo jogoro jaam no mbiɗani pulago dilli saabu ko pullo kirlajo ƴettiti ɗeɗon lengueje ɓoyɗo nafde oɗon commune ganda kadi ko jiiɗaɗo e oɗon commune kono kadi ko jiɗɗo oɗon localité Aissata Ndiaye minen guila hamin pamde min jii golle makko min jii golowole makko min jii tigui darde nde o daari toon walla teddugal ngal waɗano oɗon commune c'est incommensurable walla hay goto wawa wiide c'est limité sa wi ganda aɗa haalda golowole makko walla ko golli toon ene wawi juuma quoi no pular heewide mo juuwi gueƴƴi yoro mo taari yana ɗom ka ene wayno équipe oɗon kala rewino caggal makko ganda ko commune o kala ƴetti hoolare hokki ɗum kono ko adi commune on hokkamo ndeɗon hoolare ko kanko tigui iɗi hoolare hoore makko et aussi eɗen jiiya bravoure courage yiide liggade ɗum noon ɓe holliri son fils aîné Aliou Diallo Bal wonno ko États-Unis d'Amérique jangui toon ha paari wi ko arte terroir mum liggoɗo ɓuuran ɗum wonde aux États-Unis d'Amérique hande nene waɗi créer des emplois ene gollina suhaɓe ene waɗa gueɗe mbaɗe noon maaje en élevage e gueɗe mbaɗe noon Aissata Ndiaye mi sikku mami nami ha janjori mbaɗa reportage jiya ko woni toon jiya ko gollirono c'est autre chose en calminiɓe kamɓe kala ganda ko rewnoɓe caggal makko Amadou Samba Touré en Harouna Samba Dieng en ganda tigui ko wayno oɗon mo ganda tigui wiyete Abdoul Ndiaye e oɗon mo ganda tigui ummima dowlaji dentuɗo wiyete ko Mamadou Abou Ndiaye en calminiɓe kamɓe kala le social hors pair eɗen ɗamini ɗo e duuɓi joyyi paaɗi arde ma commune o go wuur beelamma wuura tigui ɓamtare développement durable noon tigui Moussa Niang toon to ganda kañum woni to banggal doɗel ne toonne kamɓe ne ko hande o ƴettata lengueje kanko Mouhamadou Bachir Sall wonno toon hande o tottata lengueje Amadou Niang kankone ne woni ɓiɗɗo Daara Halayɓe kankone woni neɗɗo mo ganda ko daraniɗo social Moussa Niang neɗɗo mo ganda uddanani hay goto damal galle muɗum on woni Amadou Niang neɗɗo mo ganda saari galle makko ñande fo neɗɗo ara ha Dakar wiya nawam galle Amadou Niang tawa anda ɗum ni goto fo garɗo galle makko noon o teddinta ɗum Moussa Niang ma ñam ma yar mo sellani ma safro ko noon o waɗirta ɗum e nder Daara noon o watta ɗum e saraji Daara kala ɓiɗɗo o suska hande ko Amadou Niang ko daraniɗo ɗum koye noon kadi o woniri e projet ji mawɗi e faade e banggal ndema e ko way noon ko fotino 100 hectares e ko ɓuuri ɗum amo jogori tan wadde hen projet toon to diwan mo Daara to ko taari ɗum kono kadi ko ganda omo jogori ɗum wadde faade e galle meɗen galle Alhaji Mamadou Moussa Ali machallah ɗum ɗon ne foof koko yiya saabu darde makko toon ɓooyi ƴewtidede Moussa Niang baɗe makko ɓooyi toon e nder Daara saabu so gammu ari o jotta ko darata ko amone yaaha garta amone naata yalto ha ko foti waɗede fo ɓe nanga hen kamɓe foof e galle nenam Aissata ko kamɓe fo ɓe nanga hen ɓe mbaɗa liggeyaji ɗi no hannirta ni ɗum ɗon ne jarnude tan ha joni kanko Elage Ly kankone machallah kankone Elage Mamadou Ly o jarnama no fewi kankone darde makko ƴewtidama kono Moussa Niang ko noon tigui hande yimɓe ɓe ganduɗa duttitima e diwanuji mumen ƴettiti ko jeyno Moussa Niang gam liggade diwanuji mumen no jiɗiri ɗum ni ɗum ne koko waɗi fayida c'est très important en ɗaɓina kadi ganda tigui ma hoolare nde population hokki ɗo ne wayno nde ɗon hoolare walla mbiyen oɗon jikki bona so haji non kadi to Horkodiéré de voilà Horkodiéré ganda ko joɗogol Daoudou Moussa Dia gandi ganda ko le premier questeur à l'Assemblée nationale waɗi erango wongo fayde hanki e wiide ganda ko enen rendunoɓe woldeɓe walla minen en fondirannoɓe mi ɓurani on yidde ganda tigui on ɓurani mi yidde wadde enen foof yidde men ko wotere yidde moon wonno son keeɓi ngolloɗon wadde hande mi heeɓi gaare gollidɗen c'est très fort ganda ko o wiide ganda ko foɗodiral hunde firtani ganda ko gagnam tumako les élections firtani ganda ko goto foti añi goɗɗo mais chacun a son programme à ses ambitions à sa vision
vision aussi bon ene fon mbay rutade yande won wotere donc erango wari vraiment c'est très fort et aussi c'est très émouvant hanko jojinibe et aussi pama ko maire ko ganda ne hokki fartagne jeunesse o yede comme par exemple ganda hande premier adjoint au maire hokki dum ko Mamadou Issa Nia c'est un jeune donc il y a une ouverture hokuri ganda ko jeunesse o ganda ko wawa yede wawa adude mijoji mumen be cirlodire wala men jamudire c'est très important et aussi enen emina ganda ko jortone joga ma golle enen wibe yobe jogoro jam bonne continuité et bonne continuation non tigi yobe jogoro jam alla webnana be kadi dongal ngal koydi kongudi gudde tan robindu jandeli meden odo subaka larba Moussa Nia ko tuttude adi tan jango sallahu lamdo jabi bani mon de baysata jay bonno he e bamuma Moussa Nia hedano ene bangal caméra ko maso sow alias Thiat e wondude Ibrahima Thiombane Mamadou Cissé Oumar Ba